Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Iisaa ka hoore leggal altindiraangal. Annabi Iisaa no ronditaade kanko tigi lette junuubaaji men ɗin. Ñaawoowo on yaltini, happanii mo waregol. Lettoowo on eɓɓindanike. Iisaa Joomi on wattaama e juuɗe ayɓe makko ɓen. Ɓe tutti mo ka yeeso. Ɓe uttii mo, ɓe bantii mo, ɓe focciri mo cabbi. Ɗen pigge no andintina en lette ɗen. Annabi Iisaa handaa e majje. Haa hande o waɗaali junuubu. E hille non, o wariraama mayde ɓurnde e hulɓinaade. Ka ɓaawo makko wongo e silude ƴiiƴan, himo rondii leggal artiniraangal ngal ka hoore ɗate wonɗe e saare Yerusalaam nden. Ka ɓaawo saare, e hoore fello wongo ngon ka wi'etee ɗon Golgota. O fempaa e hoore leggal altindiraangal ngal, e juuɗe suufaaɓe, hunƴuɓe, e hakkunde bonɓe ɗiɗo. Gooto on ka nano, gooto on ka ñaamo. Maayugol e hoore leggal altindiraangal no hulɓinii. Annabi Iisaa muusaama muuseendi tiiɗundi ka hoore, ɗonka e lellireede foofaango. Hari himo huli. Awa kadi, ayɓe makko ɓen no awmaade mo. Ko an, si tawii ko a Ɓiɗɗo Alla, tippo ka hoore leggal altindiraangal. Si tawii ko a lanɗo Yahuudiyanke, dandu hoore maa. Si annabi no faalanoo danditaade, haray no o cippotanoo ko ka kammu fii arugol ka leydi. Ko ɗun woni ko addi mo fii dandugol en, ɓay himo yiɗi en. Annabi Iisaa no yiɗi hay ayɓe makko ɓen. Baaba, yaafo ɓe, ko fii ɓe anndaa ko ɓe woni e waɗude. Miijitee fii leɗɗe altindiraaɗe ɗen tati. Annabi Iisaa no hakkunde, goɗɗo no ka ñaamo, oya ka nano. Hunƴuɓe ɗiɗo fempidanooɓe e makko. Hara nanditaano wa si annabi Iisaa no fontani junuubankeeɓe ɓen ɗiɗo kala juuɗe ɗen? Hinaa hiɗa nandi ɗan ɗoo fodaa ɗon? Awa, dandu hoore maa, dandaa men menen kadi. Deƴƴintino, hara a yejjitii Alla? Enen ko bonnere men ɗen fawtiɗen, hiɗen handi e mun. Kono kanko, huunde o bonnaali. Iisaa Joomi, yandi anditoyee fii an nde artoyɗon ka laamu mon. Mi andinii ma, hande tigi a wonday e an ka aljanna. Ittoowo hoore on qirritike junuubu makko on. Ko sabu ɗun waɗi si o naati ka alijanna. Ko goonga makko, en fow ko en bonɓe, kono annabi Iisaa yaafoto. Juuɗe makko ɗen no fontanaa junuubankeeɓe ɓen. Miijitee fahin fii leɗɗe altindiraaɗe ɗen tati. Annabi Iisaa no ka tumbo, ka nano e ka ñaamo makko, hunƴuɓe ɓen ɗiɗo no fempaa ka leɗɗe altindiraaɗe. Goɗɗo e maɓɓe fawi hoolaare mun nden e annabi Iisaa. Oya on hoyni mo. Goɗɗo on hisinaa, oya on naji. Ko sengo honto wontirɗaa? Annabi Iisaa no fontan maa juuɗe makko ɗen. Giggol makko ngol no ɓuri bonnere maa nden mawnude. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.